torima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men a goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo njeslaare 13 seeɗto hitande ujunnaje 2022 ɓataake men ko faate dewle musidɓe tedduɓe kala alarba en mbi eɗen kaala dewle nde tawno gurdam men kala so rendi dewle nawi hen feccere ɓurde mawnude yeehi ha yettima kala toɓɓe men débaji men pop yowito koye dewle gorko goto resino debbo debbo goto residirino e gorko ɗum woni rendo ngo so rewɓe jooɗima ne jewtata ko dewle worɓe ne so jooɗima ne jewtata ko rewɓe en jettima won nokku en ngala activité ji goɗɗi ko wona dewle ɓayde noon ko ɗon gonɗen ko ɗon kalaten ko ɗum woni ko wone men ɗum woni ko wone galleji men ɓuren hebbinde haalde ɗum nde tawno caɗele ne keewi hen wonɗo debbo wuuri caɗele ha yiɗi maayde wonɗo gorko wuuri hen caɗele ha yiɗi maayde goto mabɓe kala wonɗo wuuri hen caɗele ha yiɗi maayde ɗum noon holko nafata ko haalede haala nafat nde tawno deftere Allah teddude woni qur'anil karim ko haala Allah tedduga kono kadi haala ka kala koko wuurano e leydi ko Allah haalanta en wuurnoɓe ɗo adiɓen ɓe ko ɓen Allah haalanta en noɓe guurduno noɓe mbaano ɗo moƴƴunoɗo ndewen ɗon ɗo boni ɗo ndentoɗen ɗon enenne yimɓeɓe wotoɓe deƴƴu jumaji jamaji tafsiraji ɗi waajuji ɗi naafilaji ɗi yo ɓur jumpede e dewle ɗe muññiten worɓe ɓe muññiten rewɓe ɓe mbasiyoɗen worɓe ɓe mbasiyoɗen rewɓe ɓe goto hen kala dokken ɗum ko Ibrahima so heewi ko orientation moƴƴo dokken ɓe orientation moƴƴo e dewle maɓɓe neɗɗo wallitte e dewgal neɗɗo ɗaldetake e dewgal neɗɗo ɗaccittake e dewgal wallitte e dewgal wallittake kadi bonande e dewgal wallitte koko moƴƴi e dewgal neɗɗo yo wallite ko moƴƴi e dewgal wallit musidɗo ma gorko ɓiye gorko miñe gorko mawne gorko sehilma gorko almudo ma wallit ɗum e dewgal ɓiye debbo miñe debbo bane debbo ayi musidɗo ma debbo wallinmo e dewgal makko goto fof wallit ɗum e moƴƴere rento wallide neɗɗo e bonande sa walliti neɗɗo e bonande ha o dañi hen bone ko an jeeyi sababu o sa walliti neɗɗo e moƴƴere ha o dañi hen moƴƴere ko an jeeyi moƴƴere nde ɗon noon ɗo moƴƴere haalteɗo musidɓe tedduɓe eɗen mbiya tan mbatten haqqillaji men e jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe yii nangue ko 29 lewru avril woni 29 seeɗto hitande ujunnaje 2015 woni 29 avril 2015 gonɗen koye lewru avril hitande ujunnaje 2022 woni 2022
duuɓi 7 ko weltaare ɓiɓɓe fulɓe ene lumbo e weeyoji saro e leyɗele e gure e nokkuji ceertuɗi ɗiɓe gandi e ɗiɓe ganda kala ara ha yettomoni kala yeeso mum uddita ko woni hen ko naata e noppi mum gam naftorade kala ɗo gonɗa weltaare ɓiɓɓe fulɓe ne yiiɗi wadde kabaruuji ne yiiɗi addude kene humpinma ne yiiɗi andude kene findina men riiwa ɗum sogga ɗum ha yettoma ɗo gonɗa foof yettoma ɗon tawa dogani a warñani teni kadi a yiiloyaki ara ha tawma ɗon so yalti saroto e aduna o kala ɗum faye Europe faye Afrique ɗum faye Amérique ɗum faye Asie ɗum faye partout yettomoni kala ɗo gonɗa ɗo kumta haajuma ha gayna ngara leloɗa guddita keɗoɗa ko feewi hen ko naftoroɗa ko boni hen kon joña yettima won nokku duuɓi 7 famɗani wonde e weeyo ɗum no enen kala mbatten haqqillaji men weltaare ɓiɓɓe fulɓe gila 2015 ha yettiɗo no golliranno ni ko noon tan gollirta ala ko ɓeyden haydara hay matériel goto ɓe ngala no ɓe golliranno ni no ɓe mbaɗiranno noon ɓe mbaɗirta ɓe mbaɗi journal e nder otoji ɓe mbaɗi e nder taxi ji ɓe mbaɗi e nder taroɗe ɓe mogginima e leppi galle ɓe lebbinin partout gam anje dille ɗum foof noon ko nde tawno ko fulɓe mbiyata ko sa tumama e weendu so ndu ɓeeɓi yo teppe ma tawi ɗon ɓayde woni dande ma nanama yeehi woɗɗoyi ko alay saago nanga hen ha tiiɗa hay sene satti ko ɗum waɗi hankadi ni wawata accade wonti ɗaccal buduk badak moɗota ko wukkitta ko hankadi na fifortan yontino enen ne mbatten haqqillaji men no moƴƴi woɗɗuɓe e ɓadiɓe pop yo mbattu haqqillaji men hen no moƴƴi hunde duusete kadi wallete ala ko wawi wonde so wallaka ala ko wawi yaade so duusaka hunde foof ɓe gona yeeso ɓe gona caggal wonɓe hakkude ne mbaɗa ɓe wonɓe yeeso ɓe ne pooɗa wonɓe caggal ɓe ne duña hunde yaha dow ko ni hoddimmen mbaɗata to banggue safalɓe to banggue wamrankoɓe to banggue jolfuɓe ko ni mbaɗata enen noon a yiya neɗɗo rondi dongal ne sippira hen hedimi yo Allah wallu taw dande nana maaya omona taƴa ɗaɗi dande fof falli yo Allah wallu kono ɓe jomumen yekkite nde ala a yi neɗɗo roodi dongal teddugal yo o hetto o heeda ga o heeda yeeso heeda caggal ayi koye fine nemmo seeɗa ay o daña yaadu ndu ɓuura yawde o wasa daɗede kono sen ɗaldimo tedden ndi en keddorima tan ɗemɗe men yo Allah wallu yahata nde tawno so teddi so ɓoyo fukkat so fukki noon o fukkirta kadi koye tampere o fukkirta koye pawgal o fukkirta koye lohore so lohi noon o wawa dañde force wawde ummitade ɗon ɗum waɗi noon ko jeyta gueɗe men kewɗe gumma ha ɓooya tan waɗa ndeng hedde ɗe ñiga mbiyen he enen kay en gummirat hunde tan cas ɗaccinen ɗum ndeng ala waɗi noon ko en ballata ɗum no ɗum wuurti fof ballen ɗum noon wuurde musidɓe tedduɓe goto foof ɗo woni debbo e gorko foof ne jogui droit wadde participer hen ha moƴƴa ha yooɗa ha yuɓɓa jayde weltaare ɓe fulen udditi no feewi kala ɗo gonɗa aɗa yiiɗi wadde hen reportage won caɗele goni e wuuro moon walla wonɗo caɗele goni eɗen jiiɗi yo nane son mbaɗi reportage on neldi ene gonɗi fawete nde tawno ko enen fof ndendi wiya ko weltaare ɓiɓɓe fulɓe kafa tan hay goto faltaka hen ɗum noon manditare moon ko ono mbaɗata manditare weltaare ɓiɓɓe fulɓe nana jeese moon ko 29 avril ɓe meeɗa wadde manditare nde tawno koɓe ƴuriɓe tan aɓe golla kono yonti kadi hankadi ni ɓe tina duuso ɓe tina fooɗoɓe beele hunde ene hoyfanaɓe seeɗa musidɓe teddu kalaten ko dewle kebbinen wasiyade sukaɓe rewɓe ɓe nde tawno mboɗo yewtida e cukalon nde won tokson kon cuwa resede kono noon hol caɗele ɗe muɓɓuɗen guite ne yaaha rendo men nana waylo ha tenti woni tufɗe woni leyɗele woni nokkuji cuwa yetto kono woni nokkuji hanti hankadi ɗum jibinama naywi waɗi leeɓi daniji nan ɗon jooɗi wonko kalaten won e nokkuji ɗu needi tiguirigui heddi ɗo gacce keddi
ɗo kalifandi heddi ɗum yettaki ɗon ɗo kalifandi eggi moni kala waɗata koko wela ɗon naywi ha waɗi leeɓi daneji woni jiya cukalel dewel jibine musidɓe teɗo yummum ne andi ene jogui copain ne jogui ama bamum ne andi ne jogui ama tene kadi aɓe gandi o ko ama makko aɓe jaltida eɗen gandi aɗa andi mboɗa andi yum makko ne andi bam makko ne andi wuro ngo ne andi kono yimɓe ɗacca jafono yimɓe ɗacca tan muɓa guirndeƴa ala so ɗum ha jaaka koko jokkata goɗɗo waɗa ha natten jogade ndimagu koye men ɗum waɗi hannde ko hefti men jiya suka debbo mbomni ndi suwarese jibina wontoya dewgal e nder ko jibini ko ha watta fanorede saabu en jiyi wonɗo haare waɗi ha neɗɗo wasi en fittandu mum wonɗo haare waɗi ɗo haare waɗi ha neɗɗo wasi fittandu mum ngam an aɗa yaltida e ngel ɗo cukalel dewel ngel suwa hay rese oɗo kadi ne yaltida e maggel ngel woni reedu goto fof wi ko kañum jeeyi ɓe kaɓi hen haɓe mbarodiri hen so ɗum noon watti wadde e nder rendo julɓe e nder yimɓe e nder ɗo gacce gonno ɗo ɗum kewanno neɗɗo warto ɗo ɗum kewanno neɗɗo yalta leydi mum doga ɗo ɗum kewanno neɗɗo natta laatade ɗo ɗum waɗanno neɗɗo ñifa ɗo ɗum waɗa neɗɗo wi wona min jeeyi yedda ha mema leydi ha watte innirede bamum walla yummum musidɓe tedduɓe eɗen gandi paaɗen ɗo fewani goto foof noon yo won mbir mawɗo to rewɓe ɓe to worɓe ɓe ne hen cukalon nde won kon tindinen ɓe yoɓe ndento wiide aɓe mbaya no ñaayingal ni hanki alhamdulillah eɗen ganduno ko wonno songade debbo e gorko ne gandodira e dinguiral ene gandodira e rendo ene gandodira e kirɗeli ha ɓe mawna ha debbo o rese taw hay goto anda goɗɗo ko haddi walla goɗɗo ko ɓorni aɓe jewtita koɓe sehilaɓe ɗum Allah waɗino ɗum rendo men ne yonno e ɗum tawno koye culture men jeeya koye pine men jeeya wiyede tan oɗo suka debbo aɗa andi ɗum aɗa wonta ndenka makko wano e meɗen kono sa hoolaki gujjo ma ittu caabe galle ma desdamo mawo ren ha tiiɗa saabu kala ko itta mbiyata kanko noon wano e men so tawi aɗa yaada e ɓiyam mi nodduma ha ngara wima aha guel de ko bandiraguel ma dewel kaari e kaari jiidi tan kaari e kaari jiidi baaba jiidi yumma ndeke min e ma ane makko ko ni ka mawni ko renmo ayi a wonata hankadi ni koole ngel ƴakki awdi a renanmo ɗum wonno hanki e men mawɓe men hanki ko haaloɓe ko ƴoƴɓe ko finɓe ɗum woni noon yewtere men altine mbimi yen ndento yo en ndento tagui wiide yo en ndento aduna ne yaaha eɗen jaara caggal mawɓe men ne daɗa men to banggue pinal to banggue ñeeñal to banggue ƴoƴre to banggue gandal to banggue humpito to banggue kala aduna ne yaaha enen eɗen jatira caggal to banggue pinal to banggue gandal to banggue ñeeñal to banggue kala saabu hanki sa ƴeewi mawɓe ko ñeeñanno ko enen ñeeñata ɗum hannde nde kamɓe daɗi en mawɓe men ko balli fi hanke defte pewni ha feewi eɗen jangga ɗum ha hannde ayi kamɓe daɗi men mawɓe men hanki pine ɗeɓe joguino hakkude debbo e gorko enen hannde en jettaki ɗon en ɗon kiwu jeeya hanki mawɗo goto wurde e rewɓe nayo ha o maaya taw en goto meeɗa seeɗa an hannde goto wawa wurdude deke firti ko eɗen jaaha eɗen gusto jeeya wiye o ɓe kewno nayyi ko hannde hay leeɓel ɓe ngala holko rewi heeɗi maayi ha laaɓi ten to banggue woɗeɓe kamɓe ɓe ɓeydoto kala ko tawruɗa mamma to gandal to pinal to ñeeñal to jawdi kala ko wawi wonde a ɓeydat enen kala ko tawɗe enen gustat en gustat ha heddo mamma danma mamma daɗi bamma danma an daɗa ɓiye aduna so yaari noon ko mbiyata ko tan le monde parent kuy ko hunde hamnide ɗum noon yo Allah won ballo musidɓe tedduɓe mbasiɗen kadi cukalon goron kon yoɓe tinno ɓe mbatta haqqillaji bandiraɓe mabɓe hewɓe wona en gone wuuro tan a yi cukalel dewel a mantima ɗum ko jiyata e film uji ko jiyata e vidéo ngaji hanti hankadi ni ko jiyata e téléphone ngaji mbatta wiɗa wadde ɗum e majjel ngel anda ɗum ngel faama ɗum anne ganda ɗum paama ɗum goto foof hankadi ni yettim won nokku watti jogade sirlu mum hayyu mum andana ɗum jeeya suka debbo wona e galle
ha watta ellade taw yumum anda. Catastrophe. Ɗum woni ko Kanté wiyata ko monde parankuy. Ɓiɗɗo debbo wona e galle ha watta ellade yummum anda. Ko sukaɓe rewɓe woɗɓe wonɓe galle gandata ɗum ha ɓooya gandina ɗum ɓiyete watti ella. So ɓiye watti ellade a anda, teni o haalnanima a anda. Hanti an firti ko ala hen ganduɗa e makko hay batti. Ɓatto ɓiye, tindan ɓiye, daran ɓiye, naati ɓiye. Gorko andine ɓatto ɓiye gorko o, tindanmo, daranmo, yo rento, yo woneɗo ciwlisɗo, yo rento tuundi. Hande galleji men kala keewi tuundi ha wi dak. Ɓiye gorko yaha tan ne ora joftata, ɓiye debbo ne ora joftata. Kalde jofti ha watti joɗade en deeƴi wonko soomi ko fewani. Ha ɓooya nana wiye ande ɓiye gorko de wonko waɗi ga. Jeddi kirɗon ha ɓooya laato wona, so ɓoyi gaddon ngel heɓoɗa ngel ñaaƴa e galle he. Wonti faaro men ko ɗum waɗi ko mbinomi ko, sukaɓe rewɓe gonti ñaayingal. cukalon nde won kew kanani gonti ñaayingal. Kala en puɗɗi ngel songade songorto ko téléphone ŋaji e film uji e vidéo ŋaji. ene winda ɓatakuji taw ɗin ɓatakuji jettaki hay gilli. Teni goto mabɓe kala anda ko woni yidde, ɓe ganda ko woni yidde, ko ɓuucodiral tan, lelde tan. Hanti hankadi gueɗe cofɗe tan. A yiyata haydara jiiɗa tan ko ngel diwi, ngel yeehi jamma, o yeehi o wonde mabɓe seeɗa warti. Gilli suuɗotako hanki eɗen gandi no mbanoɗen. Hanki so takkusana yoni, giɗo ma bane debbo jeyaɗo e ngo wuro jiɗɗo mo, o loototo o ñanto waddama tufam walla o ara galle mon. Berton leeso joɗon hakkude galle, wona nder suudu, hakkude galle joɗon. Bamma ne laara, yumma ne laara, yimɓe fof ne laara, walla hiiron hakkude galle, yimɓe fof ne laara. Nduusamo hawyeto galle mabɓe. Hande joomum aran moƴƴikino naata nder suudu ɓuuɗ uddo toon. Hoto kaari hay sa fuggiɓe gudditta. Ha pecce jamma ha mawɓe ɗankino ɓe guddita. Mawɓe ne laara, wona ɓe ɗanim ɓe ɗanaka ɓe laara. Ngel rewnomo duusi ngel arta galle magel ngel moƴƴitino. Hande ɓe batti yaade ko gure ɓe batti yadirde. Kankon cukalon nde won kon gure e gure. Joom ummoɗo yaha ngoye wuuro wiya mi moroyima leegal dow, walla mi moroyima leegal less. Eɗen laara fof hande koye rendo ngo woni, koye gure men woni ko ɓuuren heew. Deke firti musidɓe tedduɓe, gonɗen koye wasde kanŋe mo Allah rokkuno en, yo en tinno nangen ɗum, nangiren ɗum kine men. Hande no eɗen muɓɓi guite moni kala ene wastiniki ɗum. Ɗum waɗi noon hande dewle ɗe mbawa ñiibde. Sa resi debbo, wonno tawruɗamo, wonno gandirɗamo, wonno jiiruɗamo, a teddintamo. Sa resodiri e gorko, wonɗo ndewtunoɗon, wonko ganduɗa e maggo, wonno gandanɗamo, ayi a wawa teddindemo. Sa yi hande teddungal ustima, yaware naati, ko gueɗe men hande koko puññini, cangarɗe keew. Suka debbo andire cangarte ha ɓurta, gorko resa ɗum hen, ay laara ɗum nden yitere. Ndesodira e gorko ko cangarte ɓole. Sa laari téléphone makko ko cangarte ɓole, sa heeɗima ko haalata ko cangarte ɓole. Ñande kala ɗi jiiramo cangarte a wonta teddinmo, ha wonta te hurumaji ɗi giwat ha laaɓa. Ɗum noon sen jiiɗi fewde musidɓe tedduɓe, en tafat pele peewal e moƴƴere. Enen kala gonen e mbaadi peewal. Won ɓataake gooto mo jiɗɗen haalde, kono ne gasen kaalimgo juuta ha ɓurta, ko ɓataake dewgal. An jinnaɗo, so ɓiye yiɗi ɓayda ɗiɗi ɓiye, ko Abou Djoubade wiyata ko sehilma ko sehilma, sehilma ko sehilma. Giɗoma ko giɗoma, sehili giɗoma ko giɗoma. Ɓiye ko ɓiye, mo ɓiye yiɗi kala ko ɓiye sa jaɓi. Ɓiye ko ɓiye, mo ɓiye yiɗi kala waɗɗuɓe yiɗɓe mum, waɗɗum kadi e yiɗɓe ma. Nde tawno suko gorko sen yaada e ɓiye, omo yiɗi ɓiye, a yiɗanmo. Ndeke firti noon ɓiye kañumne so yiɗi debbo, moƴƴo resi ɗum addi yiɗɗum, mboɗo yiɗi ɓiyam kono mi yiɗa ko resi ko ala. Sabu holɗum, oɗo henna suko gorko o yi oɗo henna suko debbo, o yiɗi ɗum gilli mawɗi. Suko debbo o yiɗi mo,
yidde yahata ko haaju mum. Saha annabi sallallahu alayhi wa sallam en ji jiiduɓe yumma e baaba walla jiidu baaba walla jiiduɓe nanngam ɓe ko julɓe gona julɓe. En ji ngam gilli l'islam ɓe e nder gilli newi ɗi hare wona ɗon haɓe retta yiide jiidigel ngal ɓe kaɓa ngam wattude ɓeɗo henna julɓe. kono en ji dewle nde wino ɗon woɗa dewle ndewno hen ngam gilli. ndeke firtine musidɓe tedduɓe woto wiye tan bamma e babam beldano walla yumma e nenam beldano ɓe meeɗino habde ha goto fi goɗɗo walla ɓe dugdi haɓe ceekodir wutteji walla ɓe dugdi guese ha babam fi bamma babam rondi bamma fi ɗum e leydi. ɗen gueɗe ene kewno e rendo men. Allah itti ɗum addi sukaɓe jiiɗodiri ɓen nden yidde ari ko fewnidde ko bonno ko saabu enen fof kene enɗam enen fof ko kaari e kaari tan ummo kaari dumba kaari naggam kaari rendo wona kaari. Demba Amadou Samba Amadou Kumba Amadou Demba Amadou rendo wona Samba kaari gasi ni tan foti. ala itti to ala ittiga ko kaari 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 rendi woni kaari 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 rendi woni Saar Abdullaahi Saar gasi. ɓayde so askitam ittam ka waɗami ni no ndeke mi anda ni min mbaadi ni mbaadu ɗon c'est tout. so yiɗi jeeɗa kay heyɗi o jeye haayi so yiɗi o jeye kuña kaari o jeye Saare Demba Wulli Weste so yiɗi o jeye maqama oɗo henna jeye beeli cewi kon neɗɗo gooto wattambinoore maɗa so asko waɗama garan fiyaɗo en ken neɗɗo gooto. ɓe jiɗodiri yidde woni ɗon bamum gorko noon ko jaltuɗo aduna kono bamum debbo noon ene wuuri. Bamum debbo e bamum gorko meɗi nanggodirde saratinde jama on ñande ɓe kaɓiɗen haare musde ha woodi memɗo leydi nden haare ne haalte ngun joom ne haalte nde o jooɗe reedu on mawɗo ne haalte. ayi yiɓɓiɓɓe ɓe ngari kañumen gondaka ɗum on histoire sene gandi ganda haajumen ala hen kañumen kawrani e on fatara kawri koye saaha mumen jiɗodiri yummum suggorko wi ko loppet loppet ɗum watta hande watta janggo dari tan wi ɗum kam sene wuuri watta hay sene maayi so tawi o waɗi o natti wonde ɓiyum i saaha maayi kay natti jibindem mayri son kawri lakara a jibinanima o jibinanima hankkadi onon fof kon maccuɓe Allah tan kon jiyaɓe Allah gonnoɗon to aduna ga joni on toon hankkadi ko golle moƴƴe tan haalata toon. neɗɗo woto juum an jeeyi hoorema an jeeyi yidde ma ko jeyɗa e ɓiye ko jeyɗa e ɓiye ko jeeyi e hoore mum ko ne jeeyi e hoore mum. neɗɗo ko dendaɗo ko ndenduɗa e jinnama ko jinnama ndendema ko nanɗon ɗum ko gueɗal goɗɗum an ko ndenduɗa e yidde ma mo jiɗɗa o gadda ɗum oɗon ndendi yidde ɗum ko banggue. kono woto wi an jinnaɗo aɗa waɗa kappare ɓiɗɗo o ha laaɓa ayi ha mbasa rokkudemo kanko ne yidde nde o foti yiɗande hoore makko nde rento ɗum. goto fof wonko jeyɗa e mum wonko jeeyi e hoore mum wonko goɗɗo jeeyi e muɗum gandiren hono noon. satti noon yimɓe mawɓe dogi hen koyɗe jaam ɓiɗɗo wi kañum ene yiiɗi suka debbo ne yiiɗi jinnaɓe suka debbo hay konngol kaalani mbi tan so tawi woni jinnaɗo o e debbo jaaɓi kañumen ko kumata ngam fewnitinde enɗam ɗam musidɓe tedduɓe. yummo o tikkani ɓiyum haaɓi ɓiyum ɓiɗɗo ne ɓernde muusi wiide naate wi sa naati hen mi harminima woto natɗo woto nannuɗo debbo maɗa ɓernde ɓamimo o fini subaka tan o ƴetti sac makko o yeehi kanko suggorko tawa kadi o tefi o waɗi fof o andi en wuuro naati almeɓe naati moƴƴuɓe naati kaali o haaɓi o yeehi o ƴetti fayi lawol less fayi Cameroun o fayi Congo o fayi Angola o arti ha Gabo ma taw ko ɗon Allah newninimo o dañi visa o fayi leyɗele ɓuuɓɗe ɗe nden o ari toon o woni toon kene wona duuɓi 15 o artani ha suka debbo o resani ha jibini ɓiɓɓe ɗiɗo o artani mo nelde noon yummo nelde mo noddaɓe yummo wi an kam watta feere gartande sa wi ala ko resanno ko a itti ɓayde a itti ɗum hankadi ni min nene mi felliti wurdude ni henna mi wona suufiyanke hande maymi foof
ha yummo wattiyade sernaɓe beele wo noddite wo arta wo resa nimsi hen nimsa muusɗo duuɓi 15 duuɓi 16 duuɓi 17 yummo maayi yummonde maayi nde ubba Allah walli noon wo artoyi o yettini duwaw nene makko fawi hen duuɓi ɗiɗi sukadeɓe mo yinno o diwɗi o resti ɗum o nawi ɗum leydi ndi o woni ndi hannde ɓe dañji ɓiɓɓe ɗiɗo musidɓe tedduɓe ɗum noon wonko Allah waɗata woto ittu wonko Allah waɗata woto wiyaɗa itta kadi balliten sukaɓe rewɓe jooɗo e dewle ɗe cukalel dewle so wiyama serama ndentoɗe dogde mi oɗon koccoya bagage mum hoccu bagage ma ala ko mbatta ɗo guel cuurel maayiya nangguiya sirƴi ala balle ɗum no jooɗori jogge hen koyɗe jaam par ce que holɗum so yalte maggal o arte galle mon on jogota ko ndenka makko ala so jooɗima ɗon ha ɓooyi o wattata ko moorade o watta foppade yimɓe mbiyomo foppo mooro yaltin hoorema seeɗa o watta foppade o watta lerkinade seeɗa cukalon goron ko mbatta yiddemo seeɗa o watta yaltude so ɓooyi waddama reedu waddama ɓiɗɗo goɗɗo ene heewi nanɗo ha wayno leydi ballen sukaɓe peewal ballen sukaɓe no peewiri musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake dewle musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen